Assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe hande yo talaltare jeegom lewru jeeno ɓuri hitande 2022 eɗen tawa e dow gendi wiyete Fombana ana tawa leydi Mali laamu teningu commune Wuro Guire kiloji 5 hakkunde Fombana e teningu ndenno miɗen ɗo hande fundange Fombana ɗo nokku biyete Toguel laaɓe wartere banggal ƴeeŋol alwoji gendi amen Fombana ndenno ɗo joni haɓe gaɗa duwawu fa alwoji ɗi ndenno ɗi bane ɗi jaaha e dunge Allah inchallah jumla hebbi ndeno ndenno mawɗo nden oɗo kunu ɗum kanko Kama Ali Alcengel entude Abdou e baba Amadou rentude addu ko Kawan Sege Kawan Hammadou Fodiyere rentude sakiraɓe tawaro joni mawɓe fuwa hisen ɗum cher Demba Hammadi ene jora hulli en guura e juma jaɓa en duwaw mere o naɓa alwoji e jaam wartirde e jaam jumiraɗo holli emo wuli kasi ndenno alwoji ɗi ɗi kawra temedere e capanɗe jetti e goho alwori ndenno sukaɓe taton woni naɓoɓe alwoji ɗum kanko Oumar Fale rentude e Madou Mori e Bukka Oumar Fale Bukka rentude e Madou Mori ɓeɗo woni ƴiwnotoɓe alwoji ƴiwde ɗo hande beete hande yaade yaasa laamu e jungo calle e jumra holli emo wowri kasen sakiraɓe tedduɓe sono dendegal am wonɓe ngala ɗo fuu ɗum kanko Hammadou rentude hande Seeko mobbo Souri rentude mobbo Salman rentude Oumar Amadou Allah e Hammadi Fama Mourdou rentude jamma e Mourdou Samba Guindo ndenno groupe Azalde sakiraɓe ndenno no jowtiri fa sayi sanne ndenno tawda ɗo e moɗon ndenno guiɗomo on sakiki moɗon ndenno Sidi Be Ande am jeyaɗo Fombana Kaza assalamu aleykum hande talatare 6 septembre 2022 ɗingol alwoji Fombana Chobe Madime